Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Ne baba nanede ko maydo darante wurdo darana e hore mum kadna on fewndi do mo kala jokki haaju mum haray musibbe on be landarude holornobe sediyawo fi dabbugol laamu ka leydi lagine do wontani be ande e mapunde no e watuma bijaado oli haray ko andi gollo musibbe on be landarude wonnobe holorde sediyawo fi sanze mal lagine awa jonde sediyawo de Nigeria wontani be ande haray ko wiyete do faya minimono holli sediyawo ko yimbe lowbe yimbe mapibe yimbe fusa baagibe wo moronki ko wola ga ko sediyawo holorta haray presidentiel ludelen kadi yewti en goy fi sediyawo be holli sediyawo ko mojo perefenade wo sediyawo yona holorede sediyawo union européen nations unies presidentiel ludelen holli be wawata wallude lagendo be hettora o yi lagine buyno duwano yiwde ko hollaka boyi ko men feli nde mojo bere wietende sediyawo kala jodido habbori goddum je suis décisera devant toi je te le promets comme l'eau des roses et ça soit clair andi ngollo musibbe am haray sediyawo murti wo kambe be wallata dani wo style lagine no fala yo wadu gere itta dumbu ya si fala ka yo hacci dom kambe ko be wawi ka kala ka junjete be beyday hayon be adda do ko be nyam haray be oliwo be fokkiti lagine fabagol no mamadi dumbu ya jodora eno burtora jodorgol haray jama nduama famude wonno be sikkude foko sediyawo sanzantay walla nations unies menen men boyi ko men wolani on dum ko fenande kona e hala mo ala jabetake yeso marbe be idon sikki ko marbe diplôme gamal INC Kofi Annan walla ko nante taymu ko bentu wala tagonga awande sediyawo yaltitani en ko e mijan on va avec garder l'espoir on va avec avertir. Maintenant, voilà, c'est trop tard. Maintenant, on se dit, oh, voilà, les Burkina, voilà, les Niger, voilà, les Mali. Quand la Guinée fait un bateau, fait donner se dit, oh, no, huli mama di dumbe à Kongulam. Parce que nini ko anibe, ko fita mama di dumbe inu kan ko kade o sorti ke se dit, oh. Nini kala ko wi ko dum. Awa 31 décembre ko sati kono sati. Ay ko wona ko nanede ko fi gouvernement d'union nationale. Ara be holli kad be wada couvre feu aussi yimbe be yalti. Ara jama fo yo prepare non ko kala ko wontiri menen ko wonani men do ko jondu golo message alert hollaw ko ndum fewndi ko ndu woni adde ko ndum manda ko ndu wona sifede ara leyndi no junniti ara den wukki puri yolli gota sare ko nakinde mo kala no desidi ko anni e jino hollede yibe ben hollindirde jokkuji bonde ara sen feddi do andi tinno kadi ko feddi ko saralo ara president sarlo o wadi hito only fulbe be bittinama ton hanke e kiyanki wo fulbe be bijam wo fulbe be tampinam a holli wo dun don o weltora wo be terto fulbe be saralonto wo ta goddo dogu fatama ankadi buinam wo nafi be anda ko fewdi kongo e lagine o kono piyanko don piye kodo hanana hobbe ben wo gondiyan jurada hibbi fulbe wonbe be saralo ay kay dawde courage prade victimizo enen toujours maninka memmina problème be na ko ene wadi ara saralo meden tori on jejo menen men bonna on fus menen tigi ko men togu be ari fatti yondo ko ay don no butti meden buttini ko dun joddini men do so harni men adna me ya men acca sare monde me yara yes menen ko men dogaybe men wonata ka wuli e ko tawata son jaado dudi wala ara ko teddu ngalemo ay musibe ambela ndade ko dum falno anditinde ka bimbido awa fewdo do ni sediyawo ara ide ukki pour yolli gotal be yona holore de musibe ambela darude pay ko sanu salmi lando si do ngi jam di video ji do si di wala on like ay partage surtout kadi ka YouTube do on jarama.